debbo ma o Allah ko ɓe hooli ɓe suɓanta maccuɗo muɗum o si ina tottoyebo no mo yiɗiri fof ena mbaɗa fof on cikku kaari maayi 400 oto ngari guluje ɗiɗo teppere 100 moto ari sakuji maaro basalle kaale ko ɗum woni malede fure wona ɗum woni malede furede ko Allah andi fure malaɗo fi a yahanno gammo a juulta ɗum waɗanma juulɗo ñande janggo fi ano jangina qur'ana jamma e ñaloma ɓe jangintaɓe pi mbaɗa rani ko mbaɗoyrani ko ɓen woɓɓe ko bandiji gonoyrani bujjoyanni a heɓa baraji e a heɓta ɓay a rewnani ɓe ɗo ndewɗa ɗo a wawtale kada wadde 100 almudo a wawtaɓe okkude ko gonɗa ko goto yo huɓɓoyaduɗal mi wino mo an ceerno 60 almudo joguiɗa ɓe pisi mbawi mbayina mbaɗani goto yo si hooti addoyi 60 to mehen koni cukalon keddo te ano andi ɓe ɗi darama ɓe ko an ñemtintani ko mbatta ko ɓe paala waɗanede an ɗo janguɗa jelaniɗa ceerno ma jiiɗa potiji maaro ɗi e ngar ano onon gadda jowde cewɗi nde ɗini ara maaro ɗini waɗe sakuji o galle ceerno rewɓe mum ɓe jaata marte walla sotta maaro ko almuɓe gaddata ni maaro ɗum jiinoɗa a wawi a wayi noon a yiyani a addoyi si goɗɗo yo wayi noon tan kodi to meɗen jangginoyte ceerno ko homo yarlitoni hoota jangginoyaro meɗen mbo yo ala mbimi awa si tawi ko ga tan janggine du'aji ɗi ko ga kon cukalon kala gokkuɗo men ko du'a du'oto ko ɗum waɗi ko toon barke o ɓuuri ga meɗen gueto en no mbaɗiren to meɗen ho du'a o kala heddoto meɗen si wona onon cincane hoɓe ci ɓay wona min momi janggani o jangginoyta toon e wawi le si a jangginoy toon nan ɓay wayde kam janngude nde wattami haɗam mi jibinde mi wawa jibinde mi okkama janggina woodi gomɗinɓe Allah neeɓe ɓiɓɓe mumen okkama ɓiɗɗo mum hatta dawnamo gesa ha nangue ngue muramo arta mo jangga ano wonti e on ko e duɗal ceerno Moutar Sabali ngal ha hangal addaka koldade ngalindo saare Hamidou ɗo pourtant ngal waɗi almuɓe joni nde san yurminaki si a waɗi ko France wira évolué e nder région Kolda o ɓiɓɓe fulɓe mbiyoɓe mbimi yo ko almuɓe jalo joguiɗen nde ha han necca e goɗɗe woodi luɓotoɓe ni almame julnoye ha han a kontat jamaji 100 tati ndura 90 ɗi piw mbewa jibinowa yo ko toon nasoytoni babbi kungi yo e taso suudu ndu juulaka ha hannen e janggoye juulaka a yiya ɗo saare ɗi itti almuɓe heede 10 miɗo andide koy sabu ala nde mi anda he nder Fouladou joni saare hendere nde mi anda a yiya ɗo saare ɗe itti almuɓe ɓuuri 6 naɓaɓe janggoy ba o yo inna o yo kawruɓe jibini o guittaɗo o juulta jama o ɗina jaara toon jaara toon e on si almudo arti e hakkude jofni tan arti ko ma sukaya waɗe cetti watta sukaya tan woppi ɓurana sabu ba mun yahata jama inna mun julta seeɗa tan woppi soodoya kaseji musique waɗa kaski e hoore wiye ole jangganoni ɓurana ha jangganoni ɗo itti im ɗo won no ittiri ɗum ɗo addi ɗum ɗo won ko tawri si a ƴogiroyi cangaral hangal ɓuuɓat kono ngal addata ndiyam awa jangginanteɗo ɗum woni baba ɓiɗɗo e nene ɓiɗɗo ko ɓe janggata tawon ko ɓe diina welanta juula koora gasko diina welanta ha jarlito ɓiɗɗo mumen ɗo yaha janggoya on kala no janggiri oɓe kimmi ko ɓuri ɗum wona ɓen luwata noppi mumen ɗi mi nanna he o ceerno ko lippat ala mi nan o ko dulnat almuɓe min ma mi arsiranni ɓiɗɗo mum nden a juulani a wona julɗo si ko a julɗo no wona ɗin ciforonoɗa sabu kalan ko kepta ko ma tampa awe ɗayre nde jooɗonmi ɗo pewtumi on nde mi meeɗi wonde lebbi 5 miɗo naati e dowri miɗo witta wonko ɗaɓɓammi ni mi meeɗi walde e saare jippinami ɗo ngeeloba wonno miɗo jogii simisi daneejo mi ala ko mi wersi ngawlimi sakko si am o mbalmi e on jarnde mbo ngeeloba mba wonno ɓay e laaɓi seeɗa nde wetta tawi wutte am mo waɗi ɗappe boɗeje ɓuɗɗi ɗi ko gatimmi ko taggumi wutte o ha pari ɓagmi goɗɗo
boppumi on tawi mi wawata mo ɓornade nden noon he nden tampere wonko Allah arsigi kam ko wona ɗayre an aɗa looti ha laaɓi ana dow pajas ma balli maɗo nodda kam ɗo sera jooɗiɗa ɗo mbiya wonko jimmami lamdade ta ko anelanam garmi min ko lamdimi ha ɓuɗɗi ngati kam ɓandu am ndu pi tampi an ko noon keɓirta ɗum wona noon heɓorta hunde kala nde keɓta a tampanat ɗum kono tampere nde na fawo e laawol ta wona na mbatten ni ɓiɓɓe meɗen janngoɓe ni qur'ana e tuuɗe heeni gila duuɓi jeeɗiɗi inna goɗɗo ala wona pootiwal ngel walanto hoore mum nan ko kañum walanto hoore mum kañ andi ɗo ñongotoni mojoto han kañ andi nawna jemma han kañ andi hay goto wawtama yiide e jogui surveillant laaɓɗo cantintoɗo ɗum ala ɓawi minen mbaɗana guite minen mbaɗana teppe minen jaaha minen jiya no wayini min mbaɗani no wayini kono minen gandi no wayini an gittuɗo kala ɓinguel ngel duuɓi jeeɗiɗi ngel an kam honno ma a jibinano han ɓinguel duuɓi jeeɗiɗi jeetati gittaguel hay tuuba ngel wawata dufade ko tiiɗi no mbirumi ni tawa an a tinnani boom diine a yoɓata wattu a yahata jama gittagel mbiya ko ceerno gokkumi ɗum ano darna kaɗɗu hoto janggoy Dakar an aɗa jogui bakkaɗo e jibinandema he nden noon est ce que wona ngol laawol ɓurno en wattande hakkil e wiide ɓiɗɗo ma o debbo o wona suuɓi gende han okkirtake e hanno ɗa kay mi sikku ko ɗo ɓuuri bonde galleji kewɗi mbiɓe ɗo koye mumen ko julɓe ko ɓiɓɓe mumen rewɓe pinjibini galle ɗo ngala worɓe nami ni te wona noon l'islam wi awa kulɗen ko basal e laamu kaso o tan e basal ngal kulɗen si wona ɗum man e woodi ko en jabta woodi ko en jaɓata neɗɗo hersananno hoore mum ayiba ko ɓe juulano janggano qur'ana ɓe ko ɓen ɓurno en hersude ɓen ɓurno en dogde ayiba par ce que ko ɓen kurlinno galleji mumen ɗi karsaje guddori karsaje kala naɗɗoro nder a jantoro ko jahanɗa hay ɓiɗɗo mum en debbo wontano reedu ala genda teɓe kaɓani ɓe peccodirani ɓe lurdani tameteɗo o tame tamowo o tama hande noon ko janggu en ko pi e ngala miijo ho e woodi mo Allah tagi tameteɗo ha maaya on ni mawɓe men ɓe jiyanno tura ɗum e galle so tawi ko gorko mo hulɓinire cukalon ko cukayel bangel ni rewite awa wona adla fu yu arina on sangi umtagole nge hocca loocol ngel wamne okke ngol laawol ñammiɗo woni yo kañ itte okkede palmete ngal yo kañ itto falmude nelal ɓattingal yo ko kañ itto yaade ɗum noon so tawi e woodi kadi debbo jibine e ɗon e ngal musidal laare si o wuɗɗi han ko ayiba leñol ngol oya gorko mo wuɗɗani e oya debbo mo wuɗɗata tan battite ɓen ɓiɓɓe mumen ɓe ɗini pille e nder hande Fouladou koɓe kelenganaɓe e woodi woɓɓe ɓe nde hande ɗo e mbawi abbade tarika mumen eɓe tawa e ngol kale leñol yaata ɓe e joguino gandal ɓe jahan to duɗal ɓe jahan to école hande noon gorko tameteɗo ta ko tamete ko haɗim nattu e gayka yo ko balbe ɗe on ni wi o tamat okke rewɓe ko on wonta kankuran ɗo galle mum ɗo debbo mum jaldata haccitta ari han sonko looɓa waɗa goɗɗi ɗi addu sikka wiide ko ni woni maral si wuɗɗiro caero walla e saare hen cuka loñde yon carna ɗum pooɗa ɗum ɓaga cewɗi gonɗi ɗo jiifa ɗo to leɓu kala ko kañ ɓurta lebde kañ ɓurta sarnude heddiɓe ta sarnata debbo mum haccitta e muɗum yetti yo ko kankuran e ɓooyan ɗo ni e dental conférence mbo mbammi mi haalinde wunde mi haaltande ni emin nanat wiye on lippuɗo bamum hande noon pular mi wiyani on to sariyade pular larsini wiyo ko ɗiɗo lippi bamum debbo jondiniɗo e dewgal yiɗi gorko mum ɗo tawi gorko o kona min ni wayi jikku bonɗo jogii ko sonkuru e ƴattagol debbo mum lomlugol ɗum haɗani jibindina e onne ɓiɗɗo ta ɓen ɗiɗo kebdi ɓiɗɗo gorko nde yidde debbo ɗinin he ɓernde mum nde ƴefta ɓiɗɗo ma gorko o ana muyninamo gendamaɗi sonkimaɗi ƴattimaɗi wi'ima piiji ɗi piiw ano muñi a wawata yaade ɓernde foolima ano wulla gomɗi cimtoji e ɓernde o ɓiɗɗo gorko muynowo ngel lamtinene mum ɗi laari
gire nene mun ɗe bojji e cimta gonɗi ɗum beelu mun ɗum nangiro nder gire mun ɗo so o mawni a yobtanto inna mum lippangi gori abla fu lippere ala ko ɗum o ɗi lippa bamum yobtanto nene mum mbo wona ɗum toni o ɓiɗɗo debbo ma o lippa ma ɓiɗɗo ma reedu o lipparama ala mbo jibinɗo ɓiɗɗo muɗum reedu on lippa mbo hono hombo wiite ɓiɗɗo debbo ma o ɓe mbi meeɗi wonde e jamanu gorko goto o ɗaɓɓi debbo o woni muñƴo o yondini ala ko saɗi ɗum ala hoto janoa ala hoko mbaɗɗa o ɗaliri noon debbo o jooɗi waɗi ko yiɗi ha heɓi ɓiɓɓe nayo ñalande wotere miijo ari heɓerde debbo he o ñalli wullude gorko o lamdomo ko ɗum mbo ya ala woni ha alansara gorko waɗanni ko meeɗa wadde hono gorko o waɗi Allah waɗi oya gorko nelani debbo o tan gorko o abbi meeɗa ɗum wadde e aduna o yahi ha o nakki e damal suudu he debbo makko o naati norima gorko ma mbo hammani norade o mbo jooɗi on fuɗɗi mbo salminde tan mbo wulli gorko o yimbo ko hoɗum o yi ko nimse mbullanmi mi miijima ɓiɓɓe am nayoɓe piw ko goto kebdumi e gorko am o nayoɓe tatoɓe fof ko enen kebdi tan debbo o fuɗɗi wullude gorko mum o nani ɗum tan tarsi hooti ɓe peccodiri debbo hooti ɓe goni balɗe ɗi tati gorko o ni seeɗa ɓiɓɓe ɓe alamo mbo añi piiɗi welanaɗi fonni kono yaari mbo wodani tatoɓe mbo laari ɓe tan kankala luuki gulali debbo o ari wi ɗum ko mbullara mbo wiman ho ko a nawna mbo yo ala kankala woni e wursi gulali gorko o immi naati e caye omo tefa ƴoƴɓe ha ƴoƴƴo goto mbo wona saba lingaji saka jallojo on wimo ya ɗaɓɓa kaale cewɗo kela loocol kotaɗo galle maɗo cukalon kon ba arti jooɗoɗa e basal walla jooɗoɗa ɗo jooɗiyayo celñina kaale pada ha ɓe mbiyama ba okoro toringel mayo mbiya min kala mo ɓagani ngol loocol lappi kam mi hokkata ɗum yaati ɓiɗɗo lippata bamum afoyel ngel ɓangi loocol ngol lappi im ɗimme ngel ɗe dari taɓɓe ngel ɓangi loocol lappi ɗum nayɓe ngel kala lappi ɗum heddi taɓɓe ngel e ɗimme ngel ɓangi loocol ngol tan abbi koñƴa tato ngel hewti yo lappi koroyel ngel lappi miñira ko ndi ɗon koy ngel rutti arde yani e koyɗe bamum ɗe e wulla bamum wi ɗuma ɓanta lappaka mbo e lippata bamum ko ɗo bamum andi ko oɗo mbo woodi o lippata ɗum ɓeeɗaɓe lappuɓen ɓe ko debbo mum ɗo woodi awa neɗɗo kala ɗo nanoyɗa ɓiɓɓe mum ɓe lippi ɗum ɓiɓɓe debbo ma o ɓe lippima walla jikkuma o lippima mbo mbanno a debbo ha ɓiɗɗo o yobtani awa noon hande mbo gonɗen nde hande enen mbaɗa gammuji eɗen mbaɗa ziyaruji eɗen gina Allah eɗen ñama ñamele eɗen kaala wona ɗon mbiyammi ni e joni noon daarena ɓen yaaɓe ɓe to ko giwtaro galleji mumen ɗi onon yahaɓe e dow ɓe onon gandina ɓe mbayi galle piimo juulta horsa ɓen piikoƴi jahi gammu pelliɗɗa ko yimɓe ma goni an wi noon Allah de ñande janggo a laɓɓinoya ɗum ɗo bowal sa mbiɗa yimɓe ma goni ɓeeto mumen noon juulali korta ko oma gammu tan addi ɗumen walla ɓe gittu nagge ɓe gokkima ɓe ɗum mbaɗɗa ɓe yimɓe ma goni ko almuɓe ma no almuɓe ma ɓe ko julɓe tan goni poti won almuɓe ma janguɓe qur'ana almudo ya hande heewi ha min Bambe mina jogui almudo mi wawa ɗo rimde ayde ɗaɗel ni walla ɗumanin jangguinde goɗɗo jarhol min kala ko on ko almudo am wonta kono hande almudo qur'ani yanke wona mbo kala fof jogui ɗum saabu hande si jawdi heeɓima han tawa jawdi heeɓima ɗon miɗo jogui ceerno si bone heeɓima han ceerno jabta tottata kam ko Allah saabu mi okka on yeru ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi ɗi immigration kala degsi ɓe ganduɗa ɗanniyankoɓe meɗen ko jeelo maayi he maayo million ji jeelu tagaɗo maayi ɓe piiɗi jogui seeren ɓe pii e woodi ɗo mbayni ɓe pii e woodi ɗo ɗanana weeti ko wiye ko naggam ɓe piiɗe woodi ɗo jooɓi jawdi mumen ɓe piiɗi woodi ɓe ko piɓi e woodi talki e woodi bakanji e woodi nasiji ɗi ɓe loori ɓe jahi ɓe jooliɗo maayo ɗo ceerno o yahi mayde nde nangon e Allah nangi e Allah ko koddiro Allah ko Allah waɗi
sino mbo wuɗɗoyno soodi pasero on ko almudo muɗum kono oɗo mayɗo wona almudo muɗum o ko Allah wari mbo sabu onon jiya ɗum mbuɗɗoyɗo yahi Espagne o mbuɗɗoyɗo yahi France o mbuɗɗoyɗo yahi Italie o ko ceerno kaari waɗi mbo wuɗɗoyi mayɗo o ceerno kaari tawaka pourtant mbo waynino on kay wona almudo ma on kala le ko almudo ma sabu mbo waynino ma an yambiti kola Allah e nelaɗo an windi an okkimbo talki an okkimbo ayaji an okkimbo ñalade mbiɗa mbo yaa mais on kala maayi han ko almudo ma maayi toon kono ala si ko jooma jawdi artiɗo leyɗe en o waɗi hewri e ceerno mum jolliɗo to o kanko Allah hawri si en daari wurde nde piina waɗa hande ko mbaɗanten koye men ko ɓuri ko Allah waɗanta en ni ko gila to jargaya joni o to conseiller ya président communauté rural président leydi député ya ɗum pi e gitti e juuɗe Allah watta ɗum sabu mbiɗen ko enen mbatta minen mbaɗi Amadou Boɗeyel wona Allah minen ko ɗum min dana minen mbaɗi mbo si peccel mum gorongel yottaki galle am ɗo o ko minen mbaɗi ɗum ɗo wonɗo mo mawnin kinani naggam o ko Allah waɗi ɗum ñande Allah yitinma yi wat président ko Allah waɗi ɗum wona enen député ko Allah waɗi ɗum wona enen toni o enen ɗaɓɓana toon ko emen hay si wonano ɗiɗo ɗi mbatten ni han Allah mbo wi laamoto o laamoto bandiraɓe won ko mbatten ni e hersini tan wiyede julɓe mbawini wadde won denteɗe denteren si an hettima haala ka an dutta karo iwarole dentu en mais ko a jaɓata hay goto ko a jaɓta on san mbaɗeɗa wiye wona a julɗo an ma ano waɗa sabotena o almudo wi kam yo est ce que an Bambe no kalduɗa ɗo ni mbiɗa almuɓe hewɓe si janggoyi han ɗi ɗalno musidɓe muɗum nene goroɓe baba goroɓe si ɓe garti han kawrinta ko ceersat peccodiral watta joom artida e mawninkinare est ce que ɓe nani ɗum maɓe janggoya ho jande qur'ane ɗaloytake min mi wawa ɗalnude jande qur'ane e kala ko kalmi kole ko noon wayi mbimi ko an nden woni a wa'ani noon min ko kalmi ko la pas si a yeddi an janggo garen jahin haɗo nden saare mi wiyama mboni on suyita ɗum saltade ho wadduno e koro mum ha saafi fangi koro mum ɗalimbo waɗoye galle on suyita ɗum saltade ɓa min andi ko tiiɗi yo mbo liparaka mbo watta kam ko taguetemi ko kañ almudo o jande mo qur'ani ko taguetemi ko mbo faabaki Allah ƴiyal wi ɗum wattan Bambe simbo looɓi ngalla mbo ittat a yettu an janggo jahen toon wi a wa'ani ko addi marché ɗe mbaɗi siilaji ko noon yimɓe ɓe mbayi goto yo ko siila mbo yiɗi o sotta si neɗɗo heɓani haqqil ha janggo yiyan ko nden jangde mbo yakkirta woni ko si ko français janguɗa mbaɗeɗa police gonɗa to laabiro an ko kaaley ɗaɓɓata wona luwa gabboto a mbaɗeɗa gendarme an ko noon mbaɗeɗa député an ko noon ko a toñowo gonta neɗɗo wona jangde nde nafara ko janguɗo o nafara le jande nde nafa wona qur'an wona école ala nafdega aduna si wona ne'aɗo e needi moƴƴiri jurmotoɗo ne'eraɗo noon no yurme anda musidɗo mum anda musidɓe bamum anda musidɓe nene mum heɓano yurmoɗo si jangi a nafat kono ko wona ɗum ko jangirɗo neeti hoore muɗum tan heeɓi han ko nden jangde mbo bonnirta kala ɗo mo fewi bona on san wulle bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama ko musidgue mon baɗiragol ɓinguel mon wonanno en ɗo mbiɗo ñaago Allah subahanahu wa taala ñaago onne kadi so tawi waɗo na oya almudo noddunoɗo kam ni yan mbiɗo ñaagui yaafuye si tawi gaasi ɗum hinde noon haala dey goto e woodi he gueɗal goto e woodi mbiyaɗo ɗo goto yo mbiyaɗo ɗo o mbiɗo ñaago hen yaafuye bandiraɓe musidɓe Allah rokkunoɗen e ñallude e jaam yo Allah rokku en walde e jaam ha ñalade kewɗe garoje on jarama